Ko ɓuri gure 10 njanaama, ɗi cuma. Ko ɗum addani hoɗɓe toon dogde ngam mooltoyaade e nder gure teeru, teŋti noon to Kajolo e to Sikasso. Ɓe njani e wuro amin hedde wakkati 10 subaka. Tawi heewɓe e amin ina ngoni gese. Min carondiri, min ngalaa kabaaru heddiiɓe ɓe. Mi anndaa holto gorko am, sukaaɓe am walla esam en ngoni. Dozo en reenooɓe bilasu jeeɗiɗo mbaraama. Talaata ɓennuɗo o, yo e nder ladde min mbaali. Ammaa woodi yimɓe majjuɓe ɓe min njiiti. Gila on ñalawma, mi yiyaani banndiraaɓe am worɓe wonduɓe e amin ɓe. Won e maɓɓe mooltoyɓe Sikasso. An yɛrɛ kun sɔrɔ Sikaso yan. E ɗoon ngoon wuro Sikasso, egguɓe nana ɓeydoo heewde e ñande kala. Ete ɗum no wondi kadi caɗeele. Ko ɓuri heewde e ɓeen yimɓe dogɓe ngalaa ɗo ɓe koɗi walla ko ɓe nguuri. Ti min ɗo e Sikasso ko kuliyankooɓe ɓe mbari heewɓe e amen. Ɓe ciwli heewɓe, rewɓe e sukaaɓe. Mbi yo min ngar ɗo, min moolo e koreeji amen. Taw min natti jogaade ko min ñaami e ko min njari. Hay koɗorɗe amen fof njani. Ɗum waɗi yimɓe wuro amen ɓe heewɓe ndogi ngari ɗo e Sikasso. Ɗo e galle mo ngonmi o, min ɓuri yimɓe 30 ummiiɓe wuro amen ngari moolaade. Min ɓooyi toraade ballal ngam min njalta Banankoroni, kono hay gooto min njiyaani. Min cakkiti ko ƴettude mobil, gooto e amen fof waɗi 2500, min mbaawi arde ɗo e Sikasso. Ka na Sikaso yan, 500. Ngonka ka to Saare Luluni no satti no feewi hakkunde Donzo en e kuliyankooɓe ɓe. Kono haa ɗo taw laamu ngu haalaani heen hay huunde.